ñande mawde nogas e jeetati korse ujunɗiɗe nogas e nayi caggal jibinede annabi Isa mo jam e kis gone mumo ina hawre aljuma nogas e ɗiɗi taske ujunere e temen nayi e caban nayi e joyi fergo mawde malande emen kettoɗen lawgol fulfulde TV. Daarol ko ɗum ɓuri an kam holko ɗum ɓuri firtata? Jiyaɗo Allah goto waɗino ngolɗo konngol coccorgal mum mo haaldi fof woni konngol makko tan ko ɗum ɓuri kala ko hemma no ɗum muusiri mettiri fof sa haalanimo jabtuwol makko tan ko ɗum ɓuri. Ha waɗi saha goto lamɗo wuro ngo wimo yo ɗoftu ɗum ladde ina yaha waaño eɓe jaha nder ladde tan haɓe ji lella ina duro lamɗo wi muñ seeɗa sabu bottari dañama ko ɗon tan lamɗo dicci heli fetel loowi kural toɓɓi lella ndeke fetel jam fiimo lamɗo felli feɗendu mum feɗendu taƴi tan lamɗo luuki wi feeram boni nenam wontani kam dañani dañora o jabti lamɗo o wi ko ɗum ɓuri lamɗo wimo ijjam mi fello hooram mbiya ko ɗum ɓuri o wi eyi ko ɗum ɓuri lamɗo wi an noon hande mi sokete o wi ko ɗum ɓuri lamɗo wi mi sokete te a yiyata nangi o wi ko ɗum ɓuri o wi mi sokete a ñamata a yarata o wi ko ɗum ɓuri koye sawtuwol kolaɗo dia mo ceelaw e malaɗo diallo mo luggere pooli boɗeji lawu guure fulfulde TV wi'en jawdi aduna ina wawi hebde ko wona iɗam mi yomma ma mi yomma jiɗani wona ko jiɗɗa ko jinnata mo jiɗɗa o ala nde wonno ko yiɗa yiɗede ko yiɗande Allah yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala